non bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawa habride Piindi TV ko salminde moon ha e juurade moon e weltanade moon e mantude moon to gonɗon e kala saaha e duune baba adama nde min kaalidu Diadj gorko Madina Diadji mi arti wattande moon émission moon Ganndal Thierno Mody ha Thierno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata kono ko Thierno soyneyiɗe yette e jabɓe hoto yewne Thierno saaha Thierno buzz Thierno actualité Thierno ganduɗo hunde foof ha Thierno cuusɗo haalde mo hay goto suusa haalde kono Thierno gonɗo e risque yaade prison saɗa haala mo ganduɗa hay goto suusa ɗum haalde kam koyngal ma nana prison nan ɗon ha ko salminde technicien ji men wonɓe ɗo ha e nder Piindi TV kamɓe foof kono en calmini ardiɓe galle ɓe waɗoɓe commentaire e waɗoɓe abonné e Piindi TV on jarama no fewi no fewi mi totta Thierno Mody Aidara taɗum nelaɗo wiyamo assalamu aleykum eyyi waleykum salam wa rahmatullah Kalidou mi salminima mi juurima hande kam enen mbaɗi kase quoi hayso tawi min ɓorni jasner an ɓorni malikano o ɓuuri fiidde hono ɓuuri aɗa andi sakka mbasin wonɗo sakka mbasin o furata sekota mi ɓorno tan hami haala ɗum foof on boye meɗɗo mo wiide Fouta Thierno Mody change utema mimin sood sa soodi tan mi change wallahi so si neɗɗo neldima ɗo joni métre aji sappo jasner wimo ñoota hen grand boubou tan a change ɗo natta ɗiɗe o sakka gonga de mi salmini ɓiɓɓe fulɓe ɓe foof kala to ɓiɗɗo pullo woni jooɗi no ƴeewa Piindi TV min Thierno Mody Aidara tano nelaɗo mi salminima mi salmini ceerno men Sérif Matar Ba sponsor Ibnu Thierno Tidiane sponsor leader eyyi non ɗon Thierno est ce que aɗa andi an manam aɗa heewi fans uji rewɓe fans uji de Thierno ɗum koye plateau yimɓe ala ceerno anno ortese ceerno ɗum ko sawru fawɗum da ala sawru noon heeɓa salaire no keɓirta salaire ɗum sawru noon heeɓira salaire oto ɓindu décor plateau hay sawru no ko décor aɗa ana dawre kam momin meeɗa habde yomin kam hen min koɗi mino mam ko sehilam noon way momin yomin kam jaaw e ko mbimami ko aɗa andi aɗa heewi fans rewɓe ɗa ɓe ganduɗa ko hurtinɓe mo eyyi Kalidou aduna kam sa woni hen wat feere tan yimɓe jinma wona te nayeɓe ɓuuri hen hewde noon ala probléme ha hen nayede baɗɗo barke kay no moƴƴi kay boni kay won nayede sular way nayeɓe kaldan ɓe fof alhamdoulillahi rabbil alamin mawɓe waɗɓe barke holɗum woni nayede sular woni mawɓe ganduɗa ƴetto tan jaaha bistoron ha toni jurbito gona bandiji ɗum woni mawɗo sular suumaɓe so goni taniraɓe ko taniraɓe waɓe ƴettaɓe ɗo gonon te ɓe ndewat kala koɓe beela mbaɗat ɗum tawi Kalidou ay sangar aɗa wawi ɗum woppude duuɓi nogas nangue wuula mandila dose o woppatama dose sangar dose dilian jippotama ana miiɗi hen meɗe Thierno sangar meeɗa fawade funu ɗum gandirɗa ɗum kam ganduɗo ala Thierno o seeɗa a meeɗa yarde sangar hay sinno ko goɓel tan meeɗa wobde sangar meeɗa yerde ko haaɗi walla ko way kono bois ayiyat ancien jarnoɗo sangar nangue so wuuli watta ruytude mais pourtant ko mandi kadi wonno min woppade dose o kaali jaro sangar yamba noon a meeɗa medde Allah yo Allah sur woɗɗina min kay Thierno a waɗani jeunesse an jeunesse ko yamba jeunesse ko sangar konde kala mo simmaki yamba yarani sangar aɗa wawi yarde sangar walla cimmoɗa yamba walla jara gonɗo Fouta no wiyete bulfaale walla jara bulfaale min de bulfaale koye wutte ganduɗumi ɗum lati min kam mi ƴetta lati mbaɗa yara mi ƴetta lati mi fota wadde wutta mbaɗa yara miijaki ɗum mais on sa miiɗi ɗum hay sinno ko hipponde tan a yari hen seeɗa ganduɗa ko safata quoi Kalidou ay waɗɓe jeunesse ɓe pinɓe ɓe wonɓe réussir e aduna maɓe ɓe memani yamba memani sangar Kalidou neɗɗo reeno kala ko bonnat neɗɗo reeno ɗum a watta arrivé bonnan mbaadi ma nda sa jogori sodde yamba temedde joyyi a watta investir ɗon wayi serde a watta investir de cornet yamba ɓurɗo hen famde tan ko temedere jas 500 francs cornet ni tan foti sa coodi hen capantati woni a soodi uñaccati on ma yawmade on ma yaw fiide biri yawatade on yawata paquet cigarette kadi temedere e capannayyi paquet cigarette temedere e capannayyi waɗa kuuɗe no foti nogas kuuɗol fof gusta minute e ɓannuma gurdam ma ala tonima bona ñiiƴama bona te Thierno ay joguiɓe worɓe simmotoɓe ɓe eɓe tampi wallahi manda saɗa nano to kaldiran sa ha jiiya hen gorko bonɗo neeɗi koye nder suudu simmoto vuuj to cukalel no leeli ha para jiiɗa aɗa fawata e debbo ma taw hunuko ma no luuɓi cigarette Kalidou neɗɗo kam sa yeehi haɗa simmo a suuɗani wa galle ma saɗelo hoto simmoto e nder suudu ma nda debbo no jogui haqqe ma te cukalel ngel wawi ƴettude no wawi ƴettude asma hay debbo no wawi hen ƴettude asma wallahi te ani ay cigarette a yani cimmotoɗo
mo ngurata on ɓuri bon on ɓurɗa bonnude feere makko on ɓuri wonde e danger no ko hokkiɗa ko curkiki noon ko kanko mottat ɗum anani saɗa simmo ya wat isolé simmoɗa ha ɓerde ma ɓuuɓ gussa balɗe ma gara jottoɗa yimɓe simmotoɓe pon ɓe kadi munnas nani munnas kam ɓuuri bonde munnas kay munnas kalis neɗo ko jiɗa ko simmade ko a munnas mo woppani munnas kam woppani gooƴƴi munnas te ceerno sa ƴewtinimo simmotoɓe pon ɓe an wiyata munnas sa yi cimmotoɗo pon yesso ngo sa ƴewtaji anda sa ƴewtinimo ɗum te so ngala munnas gooƴ koye gooƴ e payi ƴetta gooƴ mbaɗani ha digga mbaɗani yo Allah suurima so dose o jagguima moƴƴani moƴƴani nanɗo tan Allah suuri ɗum wonno tan seeɗa e arani somi ari émission il faut mi jirguita ceerno seeɗa ko noon tan kono ceerno arani émission yimɓe heewɓe actualité ne paɗa ɗum e ma kono hannde mi addani actualité hannde komi gadduɗo namde ɗi ngannduɗa arande wonde rewoɓe e numéro m téléphone whatsapp mi namna kam namde wonde ngannduɗa kam mi suusa ɗum haalde e télé hay so tawi a wi yomi haal mais aɗa faama tan heeɗifaɓe ni jeeɓa kono wonɗe ngannduɗa kam il faut mi adda ɗum souvent mboɗo namnoma ɗum kono hannde ilirtomi koye ko wiyete internet youtube hannde a yiyat mbaɗo no kaaliɗo tan yaha uddita page mum nana Thierno Mody rafama tan winda la décès de Thierno Mody mi anda la décès wiyete mi anda la décès wiye Thierno Mody hawre radiat yimɓe ƴeewa soɓe ƴewtinima source ji taw wona gonga ñande waɗnama ɗum ɗo Alhaji Mansour Mbaye yo Allah ɓeydu balɗe makko winda ɗo wiya o sankima alors que o sankaki tan ko sellani walla wiye kaari haaɓe kaari walla kaari sokama winde taw wona gonga walla kaari naggama prison taw wona gonga ko mbiyata fake news ko mbiyata ɓen Thierno Kalil hay neɗɗo saɗa yiilo jawdi laalde wona jawdi toñangue nda hannde mbaɗa essete Thierno Mody tagga ɗum te Thierno Mody haydara heɓa ɗum yimɓe mbaɗa wi joɓeɗa on kalis ñama ɗum a ñaami haqqe bon surtout vie uji nafmi nafata kam warde anani way min kam kalis ay yimɓe yoɓe ƴoƴ joni a yiyat kalis mbaɗon Thierno Mody woppi dawol nene TikTok tan won yimɓe ɓe ganduɗa joni jaa ha ƴetti on phénoméne kalis so waɗi hunde walla kay ɓe jalta ɓe kaala normalement wawi ƴettoɗe nanta tel elle kam ɓe jeeyi yimɓe way min kam kalis min Thierno Mody Aidara ɗombaɗami ɗum direct min kam kala tagguɗo kam ñande hen sernaɓe goppat kam ma nan bone a wonta ko hedde gurdama wonta tagguɗo inama ko hokkiwi hay waɗa saaha jeeya ceerno goto wiye ceerno kaari sankima tawa sankaki ceerno kaari waɗi eɓe ndewi célébrité ji tan kaaliɗo waɗi hunde kaaliɗo waɗani haydara naggam kam walla ƴetta neɗɗo ara wima kaaliɗo ar poɗɗen ƴetta photo ma waɗa ɗum posté walla ɓe jaaha e compte mbaɗo no ceerno Mody ɓe mbaɗa ɗum pirate compte ma Facebook ɓe mbaɗa ɗon sukadebo ɓorni comci bonɗi walla film uji bonni yimɓe cikka ko ceerno Mody waɗi ɗum publié tawa compte ceerno Mody ko hoɗa pirate taw kamɓe mbaɗi ɗum tawi ay min kalis ko WhatsApp tan joni te WhatsApp o wasdemo feere tan te WhatsApp o sehlama wonɓe caggal leydi wonɓe caggal leydi ɓe manda no ponmi wewade way hay WhatsApp mi ala hen feere a faami min affaire technologie min mi suusa ɗum c'est parce que mi andana ɗum ala ko ganduɗa hen heewɓe aduna mam ɓe bonnama e technologie te ɓe ganda ɓe tinani ɓe matani wona yimɓe yoɓe ƴettu haqqillaji mabɓe ay kalis joni ay ko wiɓe tous les moyens sont bons joni yimɓe noɓe dañiri kalis no moƴƴi ceerno joni a nani français joni mi haalat français joni yimɓe manam kamɓe ɓe lijjitani o kalis no moƴƴi walla moƴƴani kamɓe yoɓe dañ kalis tan surtout ɓe ganduɗa ɓe ngala ligguey wonɓe ganduɗa a bonnat neɗɗo pour daña kalis hande ƴetta vidéo kaaliɗo nanna ɗum e fen ma YouTube bonna aduna kaaliɗo an joɓeɗa kalis coɗa ɗum maaro defa ɗum maaro boɗe sa ñami ɗum doloya ɗum laakal souvent ko vidéo ɓoyɗo ɓe ƴettat walla kala hunde hikka ɓe yaha ha wuuri hunde kewa e ma tan ɓe jaltina yimɓe cikka oɗo vidéo ko vidéo te go fof no jogui jeunesse go fof jogui jeunesse kalis enen tourno Fouta ɓe saaha a wonate Fouta aɗa fiiƴa garta galle ma jiiya goto jowno téléphone makko film ma nanno ɗum e sen ma sen makko YouTube te wona lawna kalis taw galle mo liggoɗɗa da kambannoɗo contrat droit de image o addananima probléme way surtout ha woni hande wonɓe ganduɗa image mabɓe hay goto fotani ɗum yalta te sa haali a mbima min jiɗma tan joni a jiiɗa kam aɗa lora kam image kam la darra wala dirara
a yiɗa hay goto lorma hoto lor hay goto gongode point non ɗon ha ceerno wonko ñinnomi kaalen ko yewtude o ɗe balɗe hayso tawi mi yiɗano hen nadde par ce que ni ɗumini seeɗa aɗa andi sa yeehi liberté wonto wiyete ale Serigne Babacar Sy ñanden koko waɗa vandalisé so tawi ko noon wiyete yimɓe ngari hay goto anda ko holɓe guitti photo o dajjiti ɗon guitti photo o woni acte ñawɗo acte cohɗo kono photo ruttinama place mum mais hande koɓe ƴettuɓe photo pour yeytoyɗo ɗum walla ko photo waɗi ɓe ɗon dérange est ce que a yi hande to esprit yimɓe ɓe tolni hande ceerno Kalif min mi en tant que ceerno Serigne Babacar Sy mi yiɗano hen haalde imago ittuɗo photo anni makko wona yeeyoyde photo ittude bonnude photo ittude eyyi par ce que no ittirani sa ƴeewama koko dajjita koko dajjita voilà oui Kalif Serigne Babacar hayso wona ceerno ma o ligganima Sénégal oui Bakary Abdourahmane aram lo Coumba Dia ay won yimɓe ɓe gandana noon Kalif sa yiɗi jurde balɗe sa yiɗi dañde barke hoto naate domaine maɓɓe ay gongode ay mbaɗo no Serigne Babacar ɓi Alhaji Malick hoto naat domaine makko Baye Niass sa anda deƴ hoto naat domaine makko Serigne Touba sa anda deƴ hoto naat domaine makko Thierno Tidiane mbi Alhaji Mamadou Seydou ceernaɓe foof sa andanaɓe ko wiyete ceerno mi wiyani noon boyuji ɗiɗo ɗe kumkande en ɗiɗo non ɓe boyuji keesal min wona sernaɓe ɓen gonnat inde sernaɓe ɓeɗa boyuji keesal ay ɗi wolluwaji Allah Kalif ɗi wolluwaji Allah renoɓe Kalif saaha an aɗa wawi jooɗa tan mbiya min de ceerno Tidiane wona ceerno taw duwawu ceerno Tidiane duwotoɗi ko musibaji kewɗi jogornode yande leydi ndi ɗum hadduma arde gonga wallahi gonga tigui a yiiɗa ɗum wona ceerno ma haaɗe ceerno ma mbasa tooña Kalif neɗɗo sa dañi kilifa a tooñata ceerno wonko heewi nani kewa e internet e ko fate e galleji kilifaɓe diine ɗe ay so yimɓe kalani hen gila law ma addo e Sénégal probléme mawɗo par ce que hay sa ƴeewoyi e commentaire uji ɗi a yiyat galle oɗo sukaɓe mum ni malla o e galle walla ni kaala wiyeɗo ko ceernam tan woni ɗo walla ko manda saɗa ƴeewtidi on yimɓe mbiyat guerre ennemi ma waɗɗo wayɗo guerre ennemi wanna ɗo guerre réalisé waɗa ɗo eyyi guerre tariha eyyi soɓe ndenaki c'est sensible pour haalde mais c'est intéressant min mi haalat yo sernaɓe jaltu mbaɗa ferene almum mabɓe yoɓe goppu ko mbaɗa ko oui comme no ceerno Tidiane wanno ɗo nde Ahmed Khalifa Niass wi ceerno Tidiane fonno wonde ɗo halif général des Tidiane ceerno Tidiane yalti waɗi démentir wi min komo almudo tan Kalif vraiment on ko référence min ceerno Tidiane ko référence oui vraiment ay yimɓe ceerna mabɓe Kalif te pourtant ay almud toñowo sa yeehi galle ceerno caggal o woni comme ɓuri ɗon fomde nafoore o ballaki boom ceerno wallahi ndeysan nawa ɗum galle ceerno ko ñamde eyyi nawata kalis nawata haydara ɓallade ceerno tan kala ko est ce que aɗa andi waɓe noon no posto ceerno eyyi par ce que ñinnen Touba en ñii nadɗo galle halifa o eɗen duwonomo yo Allah junnu balɗe makko naata e résidence Khadimou Rassoul wujji toon kalis ha nangga kalis ay sernaɓe mawɓe wonɓe dowɓe ɓen kalata way ko ɓen gujjante ko hay gouvernement wujjantake ɗum ko laaɓi kalantumani way nde wala gonga kala aɗa andi kamɓe ɓe ƴettu aduna mabɓe foof ɓe batti ɗum Allah kamɓe hay sa ƴetti jawdi mabɓe ɓe cikkata an ɓuuri ɓe ɗum yidde ɗum tawi ƴettuɗa ɗum way taw ceerno gujjanata fo yalta waɗa déclaration ma ceerno waɗɗo déclaration mo wujjanama wiye wona gonga wallahi haali gonga ceerno ɗona ko ganduɗa ne waɗi fayida waɗi yirno kaalen hen mais waɗanmi ma en gartoy hen par ce que namniɗe nanɗo ha kewi nanɗon ha ceerno wonko ñinnomi kaalen ceerno woni ko fate banggal appel vidéo WhatsApp par ce que joni a yiyat ɓima wona nder suudu cikka woni koye janggude taw woni koye téléphone mum hande babiraɓe hewɓe no mbiyatnoɗa ni cuusa wonde manipulé téléphone ɓiɓɓe men hande a dañat ɗo ƴamƴam gonɗo caggal leydi walla to wawi wonde oɗon kalda appel vidéo sa yaltiri lotade aɗa hollamo inɗi ma en kalana aɗa hollamo inɗi ma aɗa hollamo terɗe ma te a anda joni iPhone ni wawi wadde enregistré appel vidéo gonga walla wona gonga waɗa enregistré appel vidéo janggo e jaam an on ɗon dañɗon probléme o ƴetta vidéo ji ma o waɗa publié aduna ma bonde ko mbiyata hen ceerno eyyi Kalif ɗum noon yimɓe jii ɗum ɗo yiiti ɗum ɗo surtout ko iPhone ari ko noon a faami Kalif ay debbo Allah koko suuri debbo wallahi ndeysan kamɓe kay cuurti koye maɓɓe way Allah kay koko suuri wallahi ndeysan Kalif neɗɗo haydara hoto jaranno yaltinde ɓanndu maɗa waɗa appel aji vidéo adnudema hay sino hay taw ko joom galle ma bo yoɗani te sirani mi haalani sukama
hande no wawi wonde joom galle ma janggo e jaam jaha jiiɗa dewgal mon iwa ñagoɗa ɗum daaɗe taw mo jogui preuve aji ma a faami o seere ma on noon resma janggo e jaam o waɗa publié vidéo ma goto te ɗum ɗo anndunomo ɗum guila o resnoma nde gonga te ceerno won ko ɗum kadi ko woni less ɗo sukaɓe rewɓe hewɓe hande manam resɓe ɓe manam joom galleji mabɓe gonde mabɓe guila ndesaniɓe taw ɓooyi ɓooyi ko ɓorniɗa ɓortoɗa kaalid est ce que yimɓe no miijo an neɗɗo jogo téléphone wima ya ɓorto aɗa ɓorto pawa téléphone ɗo aɗa ɓorto aɗa waɗa même porte quoi aɗa nulda neɗɗo ala ko nellanma wona 20 € te sirani aduna ma no wawi hen bonde kaalid hande min saaha mi ƴeewa ɗo vidéo ko ganduɗa ko waɗi fuyite ɓucciti jiya on ɗon joni min mi micco oɗo no foti wurde wuuro ngo te sa woni joom hakkille bom debbo so gorko wima hollam terɗe ma anda o yiɗama salo yiiɗi yiide terre ma yores kala jiɗɗo yiide terre ma yores nda Allah noon wi a faami ɗo e wona joom galle ma hay hofruma hoto yi yoɓe dañ fulla ɓe daña fayida kaalid te idan noon wano no mbiyata ni idan gorko onon génération la ilallah kaalid onon kon tawɓe jamanu joni ɗum no weli minen nden a yiyat neɗɗo surtout humbol fotino wadde walla koredera kirta ko caggal baas so debbo ami tan ha hofurndu yalti ɓerde ma ɓuuɓa rum beltoɗa nden waydew joni hay film uji kewɗi joni ɗi a yiyata ɗum te kaalid nden noon a yahat livre o jaaha ƴeewoya toon billahi jaaha ƴeewoya billahi sa yino noon nden debbo noon no valeur nden kaalid nden sa yiɗi resde debbo kala ko mbiyeɗa a waɗat saabu fof makko ko kumpa andana ɗum haydara te ceerno aɗa haala ko waɗi fayde te nden a yiyat a wondat mboɗo salmina tohoram Kalidou Thiam au passage a yiyat gonɗa e debbo guila daña duuɓi 25 han daña duuɓi 70 taw aɗa wawani aɗa par ce que tawat a fijani kono joni sukaɓe worɓe ɓe génération guila dañɗa duuɓi 15 puddotoɗa fijji ɗum tawi haɗa ma dañde duuɓi 50 taw aɗa natti waw ɗum tawi ko yimɓeɓe jeeyata affaire ko fate ɓeydude gora ngu ni heewi sa ƴewtindima ɗum tan wonɗo joni nda joni gorko worɓe ɓe feccere nde foof affaire on noon wallitat affaire gorangu natti wonde nattire joni kala tan hen ɓiɓɓe ɗiɗo ɓiɓɓe tata waɗi gaare te nden a yiyat babiraɓe men daña ɓiɓɓe 50 ala kec ustu ɓiɓɓe ɓe jaha galle goto tawa toon sukaɓe 12 15 taw ko neɗɗo goto jibinɗo eyyi taw ne jogui rewɓe nayo ha par ne dawa guese way joni kala jibinɗo goo ɗiɗi gaari keccam Moussa fijirde kaalid neɗɗo a fijata haade ma res jiiɗa resde pija wawon a sellata surtout YouTube joni kala ko jiɗɗa yebde a yeeɓat joni ɗa kaalid joni gorko won worɓe ganduɗa valeur mabɓe mussima won rewɓe ganduɗa valeur mabɓe mussima way dañɓe valeur ɓe kadi ha hande ne jogui valeur te ceerno est ce que hersinaki ndesa debbo kadi ala ko mbawanɗa ɗum gacce est ce que ɓuurani ɗon kaalid ɗum noon stress ɓuuri ɗum bonde ɗum noon stress ɓuuri ɗum bonde ɗum hay rafisida semor ɗum hay rafisida semor ɗum ɗum ɗo e galle hewat coow meeɗama heɓde ya duwonomi jaam min machine allahu akbar ceerno aɗa haala ko waɗi fayida billahi joni a yiyat cukalel tokosel wima mbaɗa wonde keeci mi sellani pijira aduna ma ha bon hay non kaali ɗum n'importe quoi non ɗon minute aji ɗi gasi mais moɗa andi ko ponnoɗen hen haalde no heewi ha ɗon wawi haalde ceerno so tawi wonde poɗɗa salminde eyyi kaaliɗo mi salmini kala daaro Piindi TV surtout mi salmini Mayram Sy Amérique debbo mo Amérique kaaliɗo ko debbo moƴƴo te mamot feere Mayram Sy so ƴeewi émission mo nulde wutti ɗum kam min wonma ɗum promettre caggal an kam wuuɗi yimɓe ma ɓe nuldata kam wutti Mayram Sy ma nulde wutti min ta ɗum ceerno Hamdou Rabby Ndiaye Mayram Sy ma nulde wutti kala ko wino kam min Thierno Mody o waɗni kam seydi kon neɗɗo moƴƴo mi salmini takkoyoro Guidjile yallah Guidjile Rugi Guidjile Guidjile Aissata Guidjile Salamata Guidjile tous les famille Guidjile min Thierno Mody Aidara mi salminima acca noon noon ceerno men Thierno Mody Aidara mboɗa andi lawol gongol ma en garto e hen inchallah wadde bandiraɓe salade aadi ɓuuri firtude aadi eɗen emin totta moon rendez vous très prochainement ɗo e Piindi TV e émission moon mawɗo o Ganndal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo on jarama Kalidou kamo jo Kalidou kadiɗo o layki